ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد assalamu aleykum musidɓe am fulɓe hannde kadi miɗen garani on ɗo darek e no woyri ni tan hannde kadi koɓe gari noon koye hokkirgol e tewji ɗi gandanta fi julde nde nden noon ɓe mbiya Eid Moubarak haala ko mbatte ɗe gabboɗen ɗo nden jiyen ko hoɗum min keɓani on ɗo hannde on no wiyetata ko Saliou Camara Saliou Camara en kawri ɗo hannde hoɗum addima ɗo hannde non ko affaire tewoɓe jonni men tike emen argas men ari men daña tew men ari men dañi tew men wi kadi albarka nden hoɗum mbawɗa wiide dare en ko woni walde ballal ngol woni walde Gambia ko bonni waddude nder Gambia wax dëgg fa yàlla machallah yàlla na heeb dolli daal loolu laa ñaan rek di yàlla baax na ɓooyi arde ɗo heɓde ɗo mi ari ga 2 fois hande mi waɗi ga two time a jarama Sat Mané mari mon ɓen tacande nata mum nayi nata ko nannama fole tajam ñuwo fo ala tento doron mbe duwala minika sponsor ke mbe duwale bata sembo min to alkananas alma karambo yirwala alma ala ya fali be jannatu firdawsula kila horomoto ngabe contenta inata min ay foyo soto ba mobe la soto bata kutije mobe kontanita so bi mo fala dara et mol min ka doko ko jam ntoli jam foka al tentu doron ka ali jaye ka man satalla la tentu ro murun dal fananka kontanta bakel barka ba mero ifa ay todum okay Aïssa Touré ifana mune fo nyin ko kolda ga men di mon alhamdulillah foka ala tentu ka sababol tentu doron ka foye ya baraka bake ala mala e job abota fanko min to ala kana nas staffol fanam be tentu lambe jayila ala mela place o kafula la ila kumo hormoto nanim baba hormoto makkanim madina hormoto allahumma sallu barakoto salli ala muhammad hande noon no wiruɗani rek min wari ɗo nayyi ko yata e nayyi jeegom hatu jeɗɗi ko abbiti e wallugol miskinoɓe ɓe gandantumaɓe hoorema junggol mabɓe hewtani caggal pour noɓe wallitoro wallu julde nde saabu goto mo andi hande kilo ndawal ko wiyete 100 dalasi e capanɗe joyi ko abbiti he mum si goto wi yo sot kiloji ɗiɗi kiloji tati ɗum ko haalis kewɗo te goto fof mo andi leydi ni nonde sattirini joni ɗum taki min waɗi ɗum ɗo min noon ɓe gandantumaɓe hoorema ɓe ala doole goto fof heeɓa hen seeɗa heeɓa ko weltinori ɓesgure mum ko galle mum minen ko ɗum min heeɓi hande sa ko 240 paquet min mbaɗi ɗo ɓe gandantuma yimɓe 150 ɓe naftora ɗo kamɓe hande inchallah staff ɓe fof ɓe ɗo hande jolaɓeɓe serraɓe fof ɓe ɗo hande ɓe faddi yetta dialloɓeɓe fof ɓe ɗo staff ɓe fof ɓe ɗo hande namoji ɗandi somta wallugo gollo e maɓe kadi e ko abbiti e ko waɗa sawar liggue mabɓe kamɓe ɓe waɗa sawar kadi heko ɓe woni ko he jonnirde saabu so tawi suma e so foti ɓe heeɓa e maaro ɓe heeɓa diwlin ɓe heeɓa sukara ɗum ɗo kadi tawe hen kadi ɓe heeɓe koɓe waɗi ka julde tawa si kadi araɓe jonni koɓe ko waɗi ka julde ɗum wonat ko wallataɓe eyyi musidɓe ko Darek Aid Aboubacar Balde woni ba woni ɗon yewtude ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير